torima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde 22 duujal hitande ujunaje 23 ɓataake men fayti koye ganndal. no kewɗen wadde kala altina so hirjinde koye men e ganndal. leydi yoɗata ɗo ala ganndal, leñol yoɗata ɗo ala ganndal, yonta yoɗata ɗo ala ganndal. nde tawno ganndal woni kala. ganndal ittata yimɓe e niɓɓere. so wuro ala ganndal ɓe goni koye niɓɓere. so galle ala ganndal ɓe goni koye niɓɓere. ganndal ittata wuro e niɓɓere, itta galle e niɓɓere, itta leñol e niɓɓere, itta leydi e niɓɓere, itta continent e niɓɓere. ɗum noon ganndal ko hunde fonde hirjinede. taw kadi ko ganndal moƴƴal nafowal naftowal memotongal e junngo. ɗum woni ko sohla, kono kadi ko ɗum woni ko ronka e nder Afrique. hade men yettade e fannu hirjino ganndal, ngaren seeɗa e actualité ji windere nde tawno mbiɗen humpitade ɓuri humpede. meftande men kabruji garandi en subaka hanki ale ɗo mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall jaɓɓima barode teddungal ɗe duuɓi 17 yanoɓe kawguel toon to leydi Algérie ɓaftodiri e leydi Maroc dañi folde Maroc ɗiɗi e gotel gaddi kuɓeri ndi e nder leydi Sénégal e nder tan hitande wotere woni 2023 2022 2023 Sénégal nawi kene foto wonde kuɓeji 5 taw ganduɗa ko kuɓeri woni kawɗe 5 Sénégal artiri kene tolno e kuɓuji 5 nder ndendi mum leydi Sénégal. hanki o toon to galle lamorgo leydi Sénégal e yeeso yiɗɓe e sehilaɓe yaatiɓe e foot mo gendi leydi Sénégal jaɓɓima toon ɗeɗo henna baroɗe ɗi duuɓi 17 taw woni hen kan jettaki hay ɗon adduɓe ɗiɗo henna kuɓeri toon to leydi Sénégal ha to galle lamorgo to. kanko mo lendi e haalandema ko holliti hen weltare makko teni kadi o holliti mawɓeydo ƴellidde ko fate banggue fannu futkoyngel ha ɓuura ƴellitade no fewi no fewi ha sukaɓeɓe gona sukaɓe yaaduɓe jamanu taw kadi kalɗo mbawi yaade kala koɓe daddoyi aɓe gaddoɗumen nder gendi men leydi Sénégal. hanki noon mawɗo lendi holliti hen weltare mum mawde no fewi kala mbaroti e yaadi mum kala keeɓi million ngaji 10 koppareji franc CFA. kanko hooreji leydi Sénégal hanki o ƴetti laana makko ndiwowa ɗon ɗo boowal laaɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor ngam yaɓandemo toon to Lagos leydi Nigéria. o nottoyi ko noddadu bismango gorko joom ngaalu Nigéria najo biyeteɗo Aliko Dangote. on noon ñalawma hande o ene uddita toon nokku mawɗo no fewi taw ko kuɓɓam jeeyeteɗam ko fate banggue kuura. ngam teskede ɗiɗo hen dumunnaji kala Sénégal ne heewi ko wiyete billet ɓalejo woni faux billet. haalisaji ɗi moƴƴani e kala saaha nangle ne keewi hen. jamma nogas ne jofi nogas e goho nduɗo hen lewru ne jamma heccanki o tato mbiyama teeb jagguiɓe ko brigade de la gendarmerie taw komo Kermassar on wiiɓe teeb ɓe nanga ko toon to Kermassar
ɓe nangira kene tolno million ngaji nogas taw kadi kanji kala ko fo biye caggal teskede kala sa aɗum circule e nder leydi ndi Sénégal no feewi. so tawi en jeehi to leydi Mauritanie catal tambingal juɓɓude sumgoji leydi ndi sumgoji juɓɓininoɗi ñande 13 lewru me nduɗo hen no gonɗen hanki o gardiɗo ngal catal kami yaadi mum woni da woldo Abdel Jalil ɓe catti ha laaɓi jencudi wonande sumgoji ɗi. landa laamu dañi 80 sarɗiyanke e yeeso landa tawassul ɓe dañi ko 9. landaji lundo moɓodirɓe kolliti metti mumen no fewi ɓe kolliti ndiɗo hen no jencudi no yaltiri ni ala kala ko laaɓi hen 89 80 ɓeɗo hen ne jaara e 9 wonɓe ɓe ne jaara e 6 ɓeɓe 5 ɓeɓe 4 ɓeɓe 3 ɓe gotel ɓe kolliti ala hen kala ko laaɓi haydara. ɗum noon ɓe erima moɓodiral mitin mawɗo no fewi ñande 25 lewru mai kamɓe kala maɓe kollir ɗiɗo hen sumgoji de mbaɗa noon ñande 13 nduɗo hen lewru ala hen kala ko rewi lawol haydara. haalaka noon dawal ɗimmal tijja ngal ñande 27 woni aset paɗoɗo hen o. to leydi Mauritanie keddorɗen jeheten ko ha toon to nokku biyeteɗo Mbidiya Sakh noon ene tawi e nder guide maka kene fotode 7 kilométre hakkude muɗum e Nouakchott hewɓe ne mbiya wuuro ngo Gorlake kene tolno e duuɓi 40 hewɓe darde mumen e nder diwan ko haɓade basal nonne kadi haɓade heege ɗum jeeyi sababu ɓe gurta e ndema ko mbiyeten sewo sewo guila e ligguimaji ha e ko yadata hen kala kene wona 150 debbo dariɓe gam ɗiɗo hen sardiŋaji ha latto kono kadi ɓe teskima oɗo sa tampiniɓe ko ñaamo won bonno won so tawi kay ɓe ndemi ha ligguimaji mabɓe puɗɗima ngarɗude ko nden ñaamo won keewi bonnude kono kadi koye ballal paama ha hande aɓe eeri laamu leydi Mauritanie nde wawata ɓeydandeɓe darde mabɓe. laamu leydi Mauritanie yonnani hay seeɗa ñalawma hanki o jagorɗo tambiɗo nden kay kisal leydi Israila ko waɗi toon to Juma al Aqsa nde tawno ko gueɗe cofɗe gaddoje fitinaji mawɗi no fewi. to leydi Mali état majeur général armée leydi ndi no wowi wadde kala lewru o sakti communiqué makko on communiqué noon ko 7 avril ha fenma nogas lewru me nduɗo hen ndu gonɗen ɓe kolliti e nder wonande fiyande nde ɓe mbaɗi walla ni loyndade koɓe mbaɗi to e nder opération ngaji mabɓe taw ko kele tigui taw koye opération kele tigui kame Mali ko ɓe mbawi yaltinde dingiral haare kene fotta wonde 160 terroriste neɗɗo ceɓɓitiɗo oɗo saaha ɓe jaltini ɗum dingiral haare kono kadi kene tolno 32 ɓe nanggui ɗumen kene wona 180 moto woni koɓe tetti hen e otoji 9 ɓe tetti armée ji kewɗi no fewi ene wonde camion ngaji to waɗi ko maaro e gawri ɗum tetta koye asakal leydi ndi. galle Kuluba colonel Assimi Goïta jaɓɓima toon kartal gendi leydi ndi woni bertinde leydi ndi oɗo saaha mo gonen leydi Mali hankkadi ne yettima 19 région leydi ndi e bertinde mum e taƴidi mum kala aɓe jaara hande o e 19 région kene foto wonde 159 cercle kene wona 494 arrondissement 175 commune ujunnaje 1,650 wuro mi anda taw ko mawɗi walla tokosi ko noon jayde nde addiri ɗum. to leydi Guinée Conakry cimtol catal windere toppitingal ko fati nguura ɓe kolliti kene fotta wonde million ɓiɗɗo adama pinowo nder leydi Guinée oɗo saaha wurɓe heege ɗum noon ngal catal nden ka erima ko ɓuuri yawde ballal timmugal ngam faabade wonande nden ko nguura leydi Guinée ha tenti noon to banggue kaɓirɗe to banggue ndema e goɗɗum kono kadi ɓuuri saktude ɗum ngal cetal hakkude mum e jagorɗo ndema mo leydi Guinée Conakry. to Burkina Faso wonnoɓe réseaux sociaux WhatsApp hay nokkuji goɗɗi ne mbaɗa audioji mumen ene jamira jeehe duppoye galle wonande lamɗo moosiji taw kadi ganduɗa ko galle lamɗo moosiji woni Moga Naba duppoye galle muɗum ne nodditen fitinaji
kame geɗe goɗɗe kala. Procureur Haruna Yada o holliti ɓen jeegomo mbiyama teɓ e ballal ñukkindugol kamɓe kala ɓe mbaɗama garde à vue. To leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo wawata jeeyede e sumgoji wonande sumgoji local kam régional payaɗi ɗo tan e 2 lewru septembre jeeyi sababu noon ko inde makko ittede liste électorale guila 2020 ene gasa taw koye ñawore nde o taƴanano toon to cour pénal international ha toon to tribunal mo leydi Côte d'Ivoire. ɗum noon gaddiɗo landa PPACI ya taw jogorani yaltirde juuɗe ɓole tan. To leydi Soudan Al Burhan ko général Hamdan ko général ɗiɗo hen général uji ɗiɗi goni felɓodiroɓe toon to Soudan ha waɗi mayɓe hewɓe yimɓe hewɓe dogui leydi ndi bonna bonande bonde nandiral heɓama hanki toon to Riyad Arabie Saoudite e ballal Riyad kame Washington sifande yoɓe dartin jeygue hayso tawi woni ko yontere wotere kono noon ko hande ɗum fuɗɗoto balɗe jeeɗiɗi hay goto fellata hay goto sutta kural ni bombo ni haydara goɗɗum. To Nigéria état mo plateau caggal fitinaji bannoɗi toon hakkude remoɓe kame aynaɓe limore mayɓe mine yettima temedere fittande woni ko heddi galleji kewɗi duppa hen kene fotta wonde 95 ene tawi e hôpital gam hebde safara mumen. Leydi Liban Hassan Nasrallah yaadiɓe Hizbullah hanki kolliri sembeji arme mumen tekkuɗi ɗiɓe jogui ɓe noddi jaydiyankoɓe occidentoji kame jaydiyankoɓe leydi mabɓe gam hollirde hande o aɓe jogui heblo manggo teniga aɓe jogui kaɗirɗe celluɗe no fewi so tawi noon Israël ɗoftaki sifande dartinde jeygue 2006 caggal haare bonne ɗe wannode toon kamɓene ala kala koɓe jattirta hen caggal. Équateur to ne kadi ko pellowo goto naate wuuro wiyetego manto ñitta naate restaurant goto wawi fellude ɓen ñamannoɓe on restaurant o yoɓima pittali jeegomo kono ɗo saaha loskoji ne jokki hen hooli ɓeɗo henno worɓe waɗɓe ngal ɗo baɗal cofgal. Leydi Ukraine groupe Wagner yaadiɓe leydi Russie kolliti hanki on e mbeyna araray mo gendili Russie ɓe kolliti ɓe tetti ha laaɓi Bakhmout noon ko région kewɗo sembe no fewi ɗon ƴiƴam kewɗam rufi ɗon hakkude koninkoɓe leydi Russie kamɓe ɓeɗo henna koninkoɓe leydi Ukraine kono kadi yaadiɓe groupe Wagner ɓe kolliti hanki ɓe tetti région kala ha laaɓi ɗo e 25 nduɗo henno lewru maɓe gandin aduna kala ɗon wonti e jeeyadi leydi mabɓe. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar gorko moon ndulmaji saydi nawtama ha to wudduru walla ha to tiggere saydi nawma ha to tohmaji ene sella saydi kadi nawma ha to garli rewo ko gorko mo fulɓe kala e windere kala to karallagal to woni toon ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo lug sayba gorgol hoddu welnudu ko jinnaɗo Sada Hamadi Fraba gorko mo Kanel yewtere men kala altina eɗen kirjina gandal woni kala musidɓe tedduɓe kala ko jiiɗa e aduna ko gandal nimsa noon nafata haydara nimsa nafanma tan ko ɗon ɗo keddoɗa cagatagal taɗa wawi heɓɓitade ko nimsuɗa ko kono so tawi nimsa ari a wawa heɓɓitade ko perduɗa ko Allah rokkima ɓiɗɗo ko nimsuɗa ko a laatinani ɗum ɓiɗɗo o ndeke firti ko gonɗani a nimsani tinnoɗen janguinen rendo men jangde towde jangde woɗɗoyde saabu hande guure men ne tiiɗi ɗo garata tawa docteur plein tawa ɗon généraliste walla spécialiste ne tiiɗi ko seeɗa seeɗa e guure meɗen ene tiiɗi e guure men gara tawa hen cadre mawɗo taw ko jangguɓe hay won nokkuji so wona goto walla hen sani hay ndiga a tawata hen surtout ko enen eɗen daɓɓikini e gandal bawgal wonde kala eɗen daɓɓikini e gona wittoɓe ken yiɗɓe sodade dañde joni
sodade dañde joni joni en mbawa muñande ganndal ha keɓen ko en codoto dañen joni joni codoɗen ɗannoɗen joni joni dañen joni joni codoɗen mbaɗen ni joni joni dañen joni joni en ji aduna ne yaaha anduɓe ne peeña tambotoɓe ne peeña so tawi ɗen gande manque men tan sendena ko caggal keeɗoyten saabu holɗum leñol so tawi ngol heewi ngol yaaji moƴƴi ko ngol daña anduɓe heewɓe wasɓe yoolade holto jiɗɗen yaade hande eɗen kewno nayade duuɗe men qur'ana nde tawno ko fannu mo gowɗen ganduɗen ko ɗon jaaruɗen eɗen jetteɗen jaara suka ceernajo gardiɗo duɗal mo ganduɗa jaƴƴo haqqille nawduɗo hen ɗemɗe goɗɗe sukaɓeɓe nde o ƴetti programme jangguide sukaɓe français omo nanna hen taw kadi sukaɓe jangata qur'ana won hewɓe andu woɗɓe fuɗɗinoɓe ñingdemo seeɗa ne mbiya aha o naati aduna naggam e naggam est ce que wona aduna wuura janggowo holko jogori wuurde so gayni ko janggi ko mbiyata ɗum o wuurata il faut wonana ɗemgal alay saago wonana ɗemɗe ko janggi ko o wawa humtude hen haaju makko ɗum woni ko jiyata sukaɓeɓe hande o duɗe ɗe ne poti nanude ɗemɗe goɗɗe anglais ne foti nadde hen français ne foti nadde hen ɗemɗe kutorteɗe aduna ɗe ne poti nadde hen suko o wasa uddade so gayni o wawa humtude haaju makko so yiiɗi o yaara dabo kono hay goto wonta hakkude makko emo gollodirto ɓe kalda français laaɓɗo ceer walla ɓe kalda anglais laaɓɗo ceer walla o jangga ɗum o jangga qur'ana o yaltiroya suudu sarɗi leydi makko walla woniya ministre goɗɗum naftata ko leydi walla wontoya justice naftata ko leydi wona haqillaji peɗɗitto jaajana sukaɓe aroɓe oɗo suka mo jagguinanmi o holko jogormi lowde makko beele janggo o ɓurami min beele janggo o wona komi wonani min saabu so wonoyi min mi naftortomo saabu so wonoyi ko almudam warat walla o arat e ɓiyam o naftan min o ƴillitan min kono so tawi aɗa jangguina almudo o ɗo kaɗɗa ɗo ko ɗon tan kannatamo holko wawi naftoydema janggo haydara fo jaajen miccuɗen no fewi avenir uji ɗi woto sukaɓe kedde caggal on baɗɗo baɗal ma en garoy sa goto cakten inde nde ɗen kewi haalde inde makko inde duɗal makko wonno sukaɓe makko ne jangga école français o no fewi hikka ɓii ko jeyama e kawguel e nder département mo ganduɗa kewna duuɓi 30 département o meeɗa dañde meilleur élève tawtoraɗo ko faati banggue oɗo hen concours so wona almudo makko almudo qur'an joguiɗo fandu mum ne yeelo allahu akbar ma yeeloyo ko ñaami yeeloyo ko hirti yeelo ko hacciti gayna dawa école ko on ari nawi département o duuɓi 30 ko département o dañani on rokki département o wona ndew yeehi ngel ɗon kawguel kono wonno kadi ene ngakka no fewi yaajede ha ɓuura wawde janggude omo fonno yaltude caggal inde o yaaha international ɓeydoya to ngel kawguel kono noon koye ngel kawguel baɗe ngel beele o subte yahoɓe ko ɗon o saami woni ko ɗon o foola ɗon o gaña fiti kadi ko jungo ne manki hen no fewi kono so tawi jungo yeehino en tigui rigui ene gasa kadi mawo yaah ha ɓuura ɗo ɗum fo e wasde noon yooɗama on département yooɗama no fewi golle oɗo ceernajo e golle oɗo hen suka ɓe gaddi toon balle kewɗe no fewi ɓe gaddi toon balle ha duɗal ngal waɗi warago balle ko fotanno yeleede duuɓe kitale bel duɗal ngal daña he balle ngal ɗo duɗal balle ɗeɗo duɗe balle ɓe marlaji balle ɓe cejiduji balle ɓe e leece balle ɓe safara joni joni tan guel ɗo cukalel gotel sababu mum ari ha heewi jangguiɗen sukaɓeɓe jañen duɗe ɗe jokkodiren e ardiɓe woni responsable ardiɓe jangde diwanuji men minen de duɗal amen nani ko duɗal qur'ana amin jiɗi nanude hen ɗemɗe goɗɗe dokke amen prof jangguinowo walla dokke amen hayso kalsuji 4 sukaɓe amen wonɓe ɗo ɓe tinnuɗe binditeɓe suba foof sukaɓe dawa école soɓe garti ɓe garta e duɗal ma ɓe kirdo e qur'ana o elle ma wi haqqille o ma ɓuur wawde nawdude foof
wona haqqillo feerta ko janggata qur'ana ko e ko janggata to ko wona yaadude ene yaada suko ne feera suko wona hankadi kimmiranɗo hunde o ɓeyto yidde o wasa dañde temps yaade garage yeloyade ñallude yelade garage guila subaka ha nangi mutta ñallude suñcude oɗo temps mo perdato kanko suko wonko wawi dañcude ɗon ha heewi wonko wawi dañcude ɗon ha heewi ha heewi ha heewi kene wallamo nde tawno enen fof eɗen gandi gandal no waye suka gandal e suka way kono diidole hayre ni so naati hoore yaltata ɗum waɗi noon enen rokkaɓe sukaɓe jangguinɓe ɓulnoɗen hol avenir sukaɓe janggo jibinɗo wona kañum tan naftorto hande ko no foti hande jinnaɗo jibinɗo mo naftoraki ɓiɓɓe mum ko wonɓe naftorto goto e men foof nana naftoro goɗɗo ko jinnaɓe mum naftoraki ɗum ko enɗam mum naftoraki ɗum ko koreji mum naftoraki ɗum joɗɗa hande ka jangguinowo neɗɗo ara joni sodanma oto walla sodanma wuto walla sodanma walla sodama walla waɗanma ɗo hunde wande fayi taw wonnani ɗum taw bammum a naftorakimo oɗo joni daro yidde findinde rendo walla humpidde rendo ko humpitani ɗum bammakko yummakko aɗa nana naftoromo ten yummakko e bammakko gaddima e ɗum noon goto men kala yo moƴƴin gurdam goɗɗo o goto kala yo moƴƴinan goɗɗo gurdam moni faɗo heedi ɗo yo moƴƴin gurdam goɗɗo o moƴƴinen gurdam jangguinoɓe moƴƴina gurdam sukaɓe almuɓe mbasa wonde e jelari e beddaji gonay jangde e kala fannu noon sa addanama cukalel gardiɗo école wuuro ngo noddu ɗum argay min de guelɗo cukalel ngel addanami guel mbo loowe maggel qur'ana kono kam ɗi andina kadi hen banggue ballon amen e miijo e feere holno mbata wonani ɗemɗe goɗɗe o wasa funtede janggo o wasa wonde human ɗemɗe janggo o wona kumpittoɗo saabu hande moni kala so hiiri en huɓɓa radio mum ne heeɗo so wona alhamdulillah hande ɗemgal pular ngal watti habrude no fewi hay goto andata ko yarata ɗon hen arabo ko seeɗa nanta hen français o ko haydara wolof o a nanata bamanankore nde ko seeɗa safro nde ko seeɗa ko ɗo ɗemɗe ken ɓuuri wawde habrude so waɗano ko pulara watti habrude joni tigui ko holno nanta humpito laamu ngo saɗa ɗanno holgonowo hakkude ma intermédiaire gara e aéroport totteɗa fiisen noon ka rampilande hoore maɗa kono suko so janggui hawo yalti o gayni wawde foof so wattide bindi hoore makko mo wawa naftude hoore makko so wonde kala ko jiiɗande ko bindol kala jangga ko bindol haysoko mécanicien ne janggata il faut mbawa bindol alay saago ganda kele ɗe no mbiyete ganda marque o ko woni mbawa windude haysoko tayoragal hande natti desinde no kom hanki ni tayoreɓe hanki mbaɗatno ko cate ne desina kono hande tayoragal a windat a desinat ha mbawa yaltino jiɗɗa yaltinde ko kala jangga hande alay saago nawda hen bindol mbawa windude ha sella mbawa ɓedde ɗum mbawa fewnude ɗum mbawa tafde ɗum ha ɓuuri yadde jamanu ɗum waɗi hande foof yadata koye bindol ɗum noon dokken sukaɓe fartaŋe wawde janggude jangde moƴƴere taw wona lugde e suka walla fiide suka sa fi suka hello e haqqille tan a bonni haqqille o ñande hen haysoko a goto o fonno wawde mawo jooɗo yontere wawata awo kulol tagata neɗɗo wawde hunde neɗɗo so huuli haqqille mum sarato way tan joni kono guirñetoɗa e koyɗol aɗa hoyɗi koyɗol bongol aɗa guirñeti kala simore ne mbiɗa aɗa jangga ɓoccittoma kala awi mbiɗa aɗa jangga ɓoccittoma neɗɗo so huuli ko haqqille o yeehi ɓernde so diwi yadata koye haqqille so neɗɗo huulima ha ɓurti hankadi ni o weemat e yeeso ma so weemi e yeeso ma a wonta nanndumo komo faama suka a ɗaccat ɗum wowma suusma kono kadi loow e muɗum coftal e himme loowe mum coftal e himme kala subaka aɗa rokka ɗum himme e coftal an mbaɗa andi an a wonat wallahi a wonat min no jirumami ni a wonat no jirumami ni an hay goto daɗatama bindi maɗi no janguirta ni eno lelnirta dande ma ndi eno mbaɗa ni a wonat qur'ana mo nawdata hen français o an a wonat ministre taƴana joomum inde welde ayi sa funtiri noon joomum yaa way kono cukalel to ko sel saɗa ñamda e mum ngel ñaama seeɗa ngel acca ko ngel ɓinguel maɗa sa yiɗi ngel ñaama tigui rigui tan yaltin junggo ma ngo mbaɗani doole maɗa mbi ay joomi ɓuurma doole sa ñamata mi ɓuurma doole
mayju ngel ñaama mbali yidde ɓurdema doole wonno cukalel yiɗi ɓurti cukalel ɗo famɗi ɗo yiɗa ɓurede yiɗi ko ɓurti sa jangguini ɗum ɓurde tan wonata ko neɗɗo ɓurowo sa jangguini ɗum forde wonata ko neɗɗo porɗo sa jangguini ɗum ko poolowo tan ko poolowo sa jangguinimo ko naskaɗo o nafara ɓernde mayat ɓandu mayat o natta wawde haydara ɗum yeehi ha yetti rendo meɗen so Allah rokkima ko an woni gonɗo yeeso aɗa waɗa foof ko mbatta ko hay goto tintintama hen hirjintama hen jaratama hen duwontako hen so ɓoyi ɓandu mayat way tan kono minen komin min jewtitini somin jiita balle yimɓeɓe faadi amen min jiita duwuji yimɓe faadi amen min jiita yimɓeɓe ne kirjina amen ene jiiɗa amen ene dokka amen sembe so ɓoyi min ɗaccat mbi ndeke ɓeɗo ko mbaɗante ko mataw jiiɗa walla jarani haydara min goppa so ɓoyi noon messuji mbatta rewde less yonde on batti wadde on natti wadde an aɗa waɗine ñande gala a yiyetake wona junggo ma wona duwaw ma wona haydara maɗa an kay aɗa andi so natti dartade an hoorema sa miccima haqqille ma aɗa andi ko natti ɗum dartade wona ɗum tagi noon moni kala ene foti hirjinede moni kala ne foti wallitede moni kala ne foti hollede ko waɗata ko moni kala ne foti hollede ko waɗata ko ɗon jomum dañata courage e sembe wawde yaltinde ko woni e mum ko debbo joɗɗo gonɗo sara ma debbo coofɗo gonɗo sara ma ko e wonde foof caggal tomo sara ma kala saaha aɗa holla mo bote makko aɗa holla mo jonda makko aɗa haala no wayni so ñaati wayi hanande aɗa yooɗi koye ñande kala o ɓeydoto ko yidde yodde e yeeso ma somo ñanto o wiyetake haydara on waɗa lati o wiyetake haydara ko waɗi fof a wiyetamo haydara so moori o wiyeta haydara so femmima o wiyeta haydara somo wacce hoore makko o bonciriran hoore makko e kono ndefu ni neɗɗo waɗanma ñande kala ko weeli a haalata so ɓoyi accat ni wayi pop asli o ko ɗaɗol gotol ko enen dokkata koye men hirjino ko enen dokkata koye men softede ko enen dokkata koye men fayide gonen rendo yongo lamgo yadugo jamanu eɗen jiiɗi yaññade seeɗa to banggue sanɗaji gonɗi to université ji sanɗaji men gonɗi to université ji Sénégal université ji Mauritanie université ji Mali université ji Gambie université ji Guinée Conakry Guinée Bissau ha e nokkuji keddiɗi kala ganden sukaɓe men wonɓe to université ji koɓe maayɓe ko ɓuuri hen hewde kamɓe ɓuuri maayde e tampuɓe hay almuɓe joguiɓe paali mumen ene jeelo sanga jollor sanga nangue e hoore ngala paɗe ne jaaha nguli ene dirtina e ɓuuɓeji kamɓe ɓuuri maayde majorité ko ɓuuri hewde sanɗaji men wonɓe université Cheikh Anta Diop université ji goɗɗi e goɗɗi tawete leydi Sénégal université ji goɗɗi e goɗɗi taweteɗen gendi leydi Mauritanie to Mali ha to kalɗen Banjul of Gambia ha famala Guinée ji ɗiɗɗi Guinée Conakry Guinée Bissau koɓe maayɓe ɓuuri hewde ko ɓuuri hewde pinan ñamata kaccittako so wona taw ko restaurant mo université o campus o toonne kadi wona ko defa kala woni ko yiɗa won ko defata ko ñamata ko dottanɗa e ñam ko sa haari a haarani ko ɗon katta hewɓe hen jogui ko appartement ji aɗa yiya kene wona 15 ɓiɗɗo debbo ha 16 ɓiɗɗo debbo kañumen kodde suudu woturu rewɓe taw kadi ko rewɓe ellotoɓe eɗen gandi rewɓe no mbayi so keewi suudu haalaka noon kadi worɓe aɗa yiya worɓe nogas kañumen suudu woturu appartement goto nayo jeeyo e suudu woturu taw ko ɓittodiri hewɓe hen ene jiiɗa janggude fannuji goɗɗi ha gona yimɓe mawɓe gona docteur en mawɓe walla gona scientifique en mawɓe walla gona spécialiste ji mawɓe walla gona inspecteur uji mawɗi walla gona goɗɗum donc dañde sembe wawde wurde oɗo université walla bowal université ngal saabu dañde jatigue Dakar wona hunde wemde dañde jatigue Nouakchott wona hunde wemde dañde jatigue Bamako wona hunde wemde dañde jatigue Conakry wona hunde wemde dañde jatigue Ziguinchor wona hunde wemde dañde jatigue Thiès walla Bambey walla Bangui goɗɗo walla Banjul walla Conakry walla Bissau wona hunde wemde
jomum so ari fayata koye élevage ɓe to goni étudiant ji to goni ɗo étudiant ji wuuro mon koye mabɓe payata étudiant ji wuuro mon jogui ko appartement o goto kala lewru foof wooda ko addi ɓe jooɓa luwas o wooda koɓe gaddi ɓe ndefa hewɓe mabɓe piyata ko koyɗe janggoya ɗum tagi ɓe jiiɗa woɗɗude université ji ɗi koɓe mayɓe ceerno jeehe mbaɗe wittoji e mabɓe sukaɓe rewɓe ɓe kala hen mo ɓuraka faabete ene yiiɗi jangde mum jinnaɓe mum ngala doole ɗo hoɗi ɗo fewani koto kiki moƴƴani kala lewru ko jiyowo ellaji makko omo sohli kaɓirde makko omo sohli gueɗe makko wo dañata sen ndenaki goɗɗo naata e makko bonnamo o wonta goɗɗum ɗum addata hankkadi ni prostitution wona addi yeyde hoore mum sukaɓe worɓe ne hewɓe hen hande gonti ko gardeji ko renoɓe jom yaha université so a tiɗɗo yewɗo garde hay soko lewru ujunnaje tati dañi ene weeli ɗum yo janggu tan so ɓooyi yahata wawa yahde no joom yiɗi jangguirde ni e waktuji ɗi janggata ɗi wona gooti ɗum ɗo foof noon guure men ɗe mbawi ittu ɗum ha laaɓa laamuji men ɗi ne mbawi ittu ɗum ha laaɓa soɓe balli en e nder région ngaji men ɗi waɗi université ji ɗiɗi ha tati sukaɓe yahoɓe ne tampoya e nder capital uji mawɗi en donka dañde ɗo ñaami en donka dañde ko jaari en donka dañde ɗo koɗi en donka dañde no koɗiri mbawa wuurde toon gurdam men moƴƴam saabu guure men fof ne gandodiri so ɓiye iwi ɗo ari ngoɗo wuuro ma waw hodde oɗo galle kam nani yimɓe mbaala ko boowal taroɗe nani so jomum fini looto ƴakka mburu muɗum yara kafe mum yaha école wona hay soko 20 kilométres joni wawi yaade arta wuuro e wuuro kono noon ɗum ɗo ne jeeya e ko tardini men neɗɗo jangga hayɓe baccalauréat mum anda e hoore muɗum anda e hoore mum ha ronkadude fawi koyngal muɗum jeehe mbaɗo e wittoji e mabɓe kamɓe étudiant ji ɗi jeehe mbaɗoye wittoji mon e étudiant ji ɗi goram jeehe kala hen ɓe jinnamum ngala moyen ko maayɓe mes ko tampuɓe mbimami Allah tan andi koɓe guuri ko heege nge tuuni ndi caɗele ɗe tampere nde kotkiki gonka ka ɗum so moƴƴani heɓata gandal par ce que mbiɗa ko ɗaɓɓoyta ko jangde towde éducation supérieure ɗaɓɓoyta jangde towde ɗaɓɓata hankadi a jangi ha heeɓi baccalauréat maɗa a jangi ha wari mo dawwan Khalil mo dawwan wuldu buna gayni aɗa yaha université ji mawɗi ɓeydoyde gandal ma hanki no yimɓe men mbaɗatno hanki ɗaɓɓoyde ɓeydoyde gande no ceerno Mahamadou Dia en welede Allah e mabɓe ɗum joni ne wayra yiyede almudo yaha ɓeydoyde gandal ko wayno université ji Al-Aqsa en walla banggueji goɗɗi en Al Azhar en jafoɗon wona hande en usti ko gonga en jogui hande sukaɓe ni yaha ɓeydoyde gandal ko wayno Maroc université Roi Hassan II walla université ji goɗɗi yaha ɓeydoyde hay ɓe tampi ne maayi toon maayide bonde mbimami saabu hollum en gona walloɓe gandal saabu en ganda valeur gandal en ballata gandal en ballata jangowo en ballata gando en ganda valeur gandal bawgal wonde kala neɗɗo janggata ha gaynata jangde gandal tan panode kaari o gando o popopo so leñol gongol ari biftomo nawamo o yahat par ce que o mayiɗo ko jogui ko en ganda ɗum en galnama valeur en dokkatama valeur en ɓamtatamo en dokkatamo haydara so wona kaari ko gando jokku golle so bamana ko mbimo he nayare no yahat so tawi safalɓe keftimo yahat so jolfuɓe keftimo yahat holmo yiiɗa neema guura caɗele jangde no e musde ni ha jottora université no e musde ni leñol ma yimɓeɓe mbasa heptindema soɓe keftinima yahat pourquoi pas nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde makkanaɓe mbati heptindemo valeur makko e gandal makko e peewal makko e miijoji makko moƴƴi naftorima ko madinatul munawwara naɓe ɓe naftorimo madinatul munawwara naɓe naftorimo wona ndeke noon firti ko so tawi en ƴeewi asli kala saliɓe
ƴeewde oɗo valeur mo jogii o woɗɓe annduɓe valeur so ngaranimo tan yo nawmo pourquoi o wahlitako so yeehi kadi kaarino ko fulɓe gonno mbahlima koye mumen ɓe ko fulɓe gonno mbahli ɓe ko ɗum gonno pourquoi pas ɓe mbahlotako ɓay ɗon keptinta hay goto keptinta hay goto ballal ngal heewani nafoore faade yimɓe ɓe ɗon waɓe ɗon heewani en ngala mabɓe nafoore heewde gonga weeli Allah qulil haq walaw kana murran haal gonga hay sene haaɗi walla qulil haq walaw kana nafsik walla wa abik haal gonga hayso yumma walla bamma wona gonga kam ko Allah jeeyi joni noon mbawɗen ko ñingde kaari janggi ha gayni woni docteur mawɗo wonda ko pulaar ni haala tan ko wolof wala tan ko bamranko oy est ce que oɗon gandi taw ko ɓen ballimo est ce que gandi taw ko ɓen jogui gurdam makko est ce que gandi taw ko ɓen mbawi ɓamtudemo ko ɓe ko jogui hande koko ɓen dokkimo ɗum enen dokkanimo haydara holko ñiŋeten en gandaymo ko haydara kala jannguɓe men mbahli gonti goɗɗum wata ƴeewe ko mbahli ko ƴeewe ko wahliniɓe ko wahliniɓe ko ɓayde saaha kala ne wahlo ƴeewen ko wahloto ko enen ne mbawen moƴƴinde woto ɓen mbahlade aɓen université haɓe tampi aɓe keewi ɓen ɗon ƴeewen ɓe puusen ɓe mballen ɓe guila ɓe mbahloyade ni foti seɗen jiiɗi leñol ngol yooɗa ko mbimi ko en ballat ɗaɓɓoɓe gandal ɓe soɓe dañi gandal ɓe gartira e men soɓe gartiri e men feeña e men yooɗa e men jalba e men yahat tan ha ɓooya nanaɗo inde kaari an nana inde kaari nana inde kaari meeɗa nande kaari ne haala ɗemgal maɗa pular ha waɗa saha goto tan kaari o bisme e télé walla e radio walla e réseau sociaux nanama ha iyam wonde ko pullo min te meeɗa andu kaari ko pullo cikkannomi o wona pullo a wi a wawa andude ɗum par ce que no heɓiri gandal makko ngal ni a anda souffrance o caɗele ɗe lebte ɗe ɗo rewi ɗo a anda walluɓe mo a anda no dañiri a anda hande oɗo woni ɗo ni ɓuurɓe wawde tottudemo ɓayde an a watta hen haydara a watta hen ko seeɗa mo joguiɗa a watta e makko neɗɗo biyaɗo neɗɗo daari o omo waɗa hunde o en mbatta e makko haydara o wahlota tan kaalen musidɓe tedduɓe ɗum no wiyete ɗum holno wiyete est ce que rendo ne yaara ni est ce que rendo ne yooɗira ni est ce que rendo ne feewira ni woto laaren hunde kala ayiba woto laaren hunde kala laaren ayibbaji men ɗi laaren ayibbaji men ɗi haade men ayibinde heddiɓe kala mo heptinaka e rendo mum so rendo wongo heptini darde ma heptini gandal ma ya wona ɗum addi ferango fere dardia ɓayde ɓe keptinanima ka gandaɗan ɗo e wuuro ngo yimɓe wuuro ngo keptinani gandal ma jiiɗama gonda kam ɓe jahata ko ɓe ɗaccuma ɓe juuroyo woɗɓe ɓe ɗaccumaɓe gona e wuuro ka gando mawɗo alhamdulillah nana neɗɗo wuuro mon sodani goɗɗo oto moƴƴo a sodanima hay welo yaltu wuuro ngo ya ɓe jiiɗama woto lebtu hoorema woto lebtu ɓesguma yaltugo fa banggue goɗɗo ya ƴeew sat darjiya banggue goɗɗo wona ɗum woni pere e ndar jon ɗum noon en keptinat janggoɓe men en keptinat jangguinoɓe men en keptinat janggoɓe jangde towde men en keptinat janggoɓe jangde lesre men keptinen jangguinoɓe men jangguino men keptina ɓe janguinta ɓe janguinta ɓe keptina ko jangata ko jangata ko leñol ngol heptina ɗum wonta e men hunde jalba yooɗa yaada e aduna so buuɗal yurmeende feri feeñi feñjay ɓataake men aaɓnde hannde wonno koye ganndal musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketkimalaki jam yo jam Allah ñalla ne musiɓam tedduɓe